Assalamu aleykum. Haray mi hewrike on fop la lanndi si ko jawontire partiji mo, Allah taw hara ko jawontire partiji mo wonɓe suivude Fodé à Image Diallo. Hannde noon mi arani en ɗo ko tawata ko haanuɗen araneede, ko haanuɗen walliteede. Donc, si tawi noon hiɗa hawji, haray lan torima ya jooɗo heɗoɗa ko tawata o révélation mo mi arde e muɗum ɗo. Si a jentike mo, a weltoto moƴƴa kadi, an kadi a wowlay ko annduɗa e mum kon, kon no suɓiɗa e muɗum ka commentaire ji. Mi on sahi si miɗa jippoyaade, mi jentintinay on ko tawata ɓe mi ndaaroyay commentaire ji moɗon ɗin, on fof moɗon, si Allahu lan on jaɓi. Donc, miɗo mari ɗo jentina on taw ka début ɗo, ɗo e mi fuɗɗaade explication tigi. Mi ɓeyditoyay toɓɓe seeɗa e hoore muɗum, si mi aroya noon détail e hoore ɗi photo ji affiche ji ɗi won ɗon wiide ɗo, kanko monsieur Baworo premier ministre o, e kanko monsieur Amara Camara, général Amara Camara, secrétaire général à la présidence. Donc, jentite taw yewtere debbo no waɗi ɗo yewtere hecci hanki, e ko tawata yewtere nde waɗi viral moƴƴa moƴƴa, ko tawata nde senditama partout. Jentitoɗe ɗo yewtere nde waɗde ɗi diffusion ji ɗo, kono Cellou Dalein, da feƴƴe ma dey, an e ɓe on ittondiraali. Siiɗo ara ko gootum heddi e leydi ndi, wiimi yo ndi fitte haa ndi laaɓa. Ko min wiima ɗum, an Sellu. Sagan oɗo di o hewte e Sellu ka noppi makko. Sellu, wiimi wota feƴƴu e ma ittondiraaka. Wota feƴƴu e ma ittondiraaka si ko a ɓiɗɗo gorko. Ɓe wiimo ko a ɓiɗɗo gorko ka. A waɗi neeru, neeru, neeru han a ronki duuɓi 10 e goɗɗum. Wiimi si ko gootum heddi e leydi ndin, kun ɗon si kun willitoyi, si kun willitoyi, goonga kan fuɗa e leydi ndin. Wiimi ta accu dey, ta feƴƴu e ma dey, goonga fuɗaali, si a jaɓi. Si a jaɓaali, wi tambo karamole bikki. Tambo karamole bikki jinda. Yawɗa o ɓe sooƴa, ɓe yiwtira ɓaawo buutooji immo daro. Si ho goonga hewti, a yata buutooru, goonga, goonga. Ɗum lamminaali ma lagine ɗo. Ka haala ɗo, ka naatata ka noppi duwaaɓe ɓen naatude. Donc, ullere wona contraire par contraire. Mi jentite taw si o debbo lanni yewtude, mi aroye mi ɓeyditana révélation e hoore o debbo ko yewti kon. Si mi aroye noon ɗe toɓɓe ɗe wonno yiide ɗo, ɗe toɓɓe ɗo ɗiɗi, monsieur Bawuri ko yewti ɗon fii élection ji ɗin, e ko sorti, dernier sorti monsieur Amara Camara on. En fof meɗen hannde, on jentoto ɗo anndon hannde haa honto mi moni, on jentoto ɗo kadi haa honto meɗen seytini fii o programme, ko fewndi ka leydi men ɗo. Jentite ɗo taw kala gisel wona yewtere fii mum ɗo. Mi yeetike on hay si ko hombo tigi de, yewtereeji gon to si yewtama, tawi tun ko goonga ɗi yewta, jama ono duwa jentaade moƴƴa moƴƴa noon. On yiɗa Alhaji Sellu ɓuri fof, on yiɗa Alhaji Sellu ɓuri lamme, on yiɗa Alhaji Sellu ɓuri menen ɓe dingiraaɓe, on yiɗa Alhaji Sellu ɓuri menen ɓe dingiraaɓe. Donc, si tawi onon hiɗon anndi, onon surtout, onon ɓe Labe, hiɗon anndi ko on ɗon kon sortude koyɗe maɓɓe ɗen, jentitoɗe moƴƴa ɗo faamu. Parce que si mi lanni ɗo jooni, mi yewta on yewtereeji ɗi duwa ɗon faamude, hara kadi ko avec respect e teddungal. Jentite o debbo haa o lanna yewtude. Oɗo no rotti e wootere. Himo rotti e wootere. Jooɗiiɓe ɓen ko wonɓe e men ɓen kadi hino wuutiri ɓaa makko no sifaade fii men. Wii mi waɗu gunndo, hannde fof waɗu gunndo. Min ni her fittu leydi ndin haa ndi laaɓa. Si a jaɓi, si a nana jaɓa, si a nana jaɓuɗa. An kadi ɗa maroy an e Rabbu samawati wal ardi ñaawoore. Wallaahi, ɓay o wii wota tooñu, kono sa tooñaama ta accu. A nani? Ko ɗum mi wii ma, yo di on naatu ka noppi ma yaltira e nduya naata e nduya. Sellu Dalein. Wii mi wota personne heddo e leydi ndin. Si ko gootum heddi, ɓayle heddoto gootum. Hakkunde an Yalla kun no si willitoyi, goonga fuɗa e on say. Si a jaɓi, si ɗa nanana mi jaɓata. Feƴƴu e ma dey, ta feƴƴu e ma, ta accu dey, a tooñaama. Leñol ma ngol tooñaama. Kamɓe ɓe tooña ɗen haa gasi, ɓe wonti e hoore men kadi. No yurmi, no yurmi yo Sellu, no yurmi Sellu. Sellu buy waraama ɓaawo ma. Sellu muññiɗa, a alaa e daɗude. A muññaaki, a alaa e daɗude. Jooni noon, ittondire e hettoɗa. Ittondire e hettoɗa, si ɗa nana jaɓa. Sa nanata jaɓa, ɗaɓɓa ko gera an kadi. Ara ka oɗo arno ɗon. Jallo Teli. O wi o arta ka leydi makko, o hulata. O arti ka leydi makko, ɓe wari mo. Nafi, gandal makko ngal nafi en. So wontuno ka leyde, o golliri ngal ton. Haa goonga fuɗi. Kono ko jogagol ɓernde inna mi arta mi ƴetta fittandu an ɗum mi jonna gaño an o mi watta ɗum. Sellu ta waɗu ɗum dey si ɗa nana jaɓa. A ƴettu fittandu ma ɗum adda jonna ayɓe ma ɓen dey. Si ɗa nana jaɓa. Wonu ton. Ɗo noon o debbo o yewti ɗo yewtereeji ɗiɗi seeduɗi mi aroyay e jooni mi senditanay. Mi torike on partage live o moƴƴa moƴƴa. Ɗo ko Alhaji Sellu woni fuɗɗoraade, kono ko ombirten bafanga hiɗen anndi ɓe ombirten. Donc jentitoɗe O debbo yewti yewtereeji ɗiɗi. Mi anndaa si tawi kanko tigi o faami yewtere makko nden, kono jentitoɗo en ƴettay tun toɓɓe ko yewti kon, en ƴettay tun ko o faala kon, c'est-à-dire fewtinde Alhaji Sellu e ko o faala kon fewtinde jamaa la Guinée on fop. Jentitoɗe to, surtout yimɓe bonɓe ɓen jooɗiiɓe ɓen ka gouvernement. Jentite wonɓe ɓen puusude inna mene meɗen faala yo oya wonu candidat. Jentito, hiɗon anndi ɓen yimɓe ɗon. Itta ton, itta ton, anndi itteteeɓe ɓen, ko an, na fiya majja itteteeɓe ɓen. Ittondiron haa yona, wiima mi hay si ko gootum heddi. A faami? Hay si ko gootum heddi, ɓayno e leñol maa ngol ɓe faalaaka ya laamu. Yo ɓen foppu, yo ɓe itte haa ɓe laaɓa. Billahi wallahi, na sama kala mi wowlan ma. Si a nani a jaɓi ɗum, awa si a nanaali jaɓuɗa ko haaju ma. Ko haaju ma. A waawi wa Jallo Teli. Portoɓe wi wota wartu Lagine dey, o wi o aray. O ƴetti fittaan makko, ɗum ari o jonni gaño makko. On to mo. Hande na ɗum jokki en. Ɓe ƴetta mo Dalaba on, ɓe waroya mo Pita. Ɓe ƴetta mo Pita on, ɓe waroya mo Telimile. Ɓe ƴetta mo Telimile on, ɓe waroya mo Maamu. Ɓe ƴetta sikkuɗen gasi, ronkuɗen bambondirde. Ɓe Telimile ɓen, si tawi mo maɓɓe on, mo Dalaba on waraama ko maɓɓe, ɓe immo, ɓe daro, ɓe daro, ɓe darto. Wano no région ji ɗin fop, hay fus, haa jooni nguuru ŋaañaaki. Kono on niisay, on niisay. E haray on nani yewtere o debbo ko yewti kon ɗo. Mi anndinay on ɗo huunde wootere ko tawata mi anndaa si tawi ɗon nande live on moƴƴa. Si tawi ɗon nande live on, miɗo tori on moƴƴa yo saakitana yewtere nde ko waɗi. Miɗo humpa haa jentitoɗe lan moƴƴa moƴƴa no jentoro lan kadi hakkil faamon ko mon on ko wolande. Mi aroyay ɗo jooni, o wi'i, tooñe no inna wata tooñu. Kanko debbo on ko wi'i kon fuɗɗitoɗen nanten yewtere makko nde moƴƴa. O wi'i wata goɗɗo tooñu, kono wata jaɓu kadi tooñe. Wo fii honnu hay Allah tigiri wo no yamiri en, wo ko Alqur'aanaare makko, c'est-à-dire o addaali aaya on tigiri. Kono min miɗo anndi ngon sengo ko woni haalde fii mun on. La tazlimuna wala tuzlamuna. Na ɗum ɓe yewti, yewta woni ko ɗe kono, wata on tooñu, wata on tooñe. Ka jooni non si tawi a tooñataa an, hiɗa yurme, ɓernde maa nde no kelɗi, hino laaɓi. Kono ɓe tooñete, haray on ko tawata hiɗa waawi yottaade. Naaki makko yottoɗaa ɗum non. Si tawi, donc, Espagne no mari problème ɗuman na kañum e Portugal ko ɗum waɗi réseau ji amen no kuppude. Donc, ƴetten yewtere debbo on fay continue ɗen fewndo ka réseau ji ɗin woni comme fonctionne ɗo, parce que ɗen anndi Espagne e Portugal problème won noon ni réseau ji ni. Donc, si tawi noon hiɗon anndi goɗɗo, a jaɓu goɗɗo tunnina ma e ngol laawol ma. Haray noon hiɗa anndi an o wonɗo faalaaɗo démocratique ñiiɓu ka leydi meɗen. Hiɗa anndi, hiɗa faalaa démocratique ñiiɓu. Kono hiɗa anndi ɓe hawtuɗaa e mum ɓe na yimɓe, na leydi ndi, na droit, na alaa droit de l'homme. Donc si tawi hiɗa faalaa e ɗum ɗon fof ñiiɓu, hiɗa faalaa yo goonga ka ñiiɓu ka leydi men, aɗa duguwa ndaarugol few, itta yurmeende maa nde ɗen. Parce que yurmeende ko woni e tagaaɗo o waawataa waɗde masiibo. Yurmeende ko woni e tagaaɗo hay si ɓe waɗi ma masiibo, a yottotaako. Kono mi yewtike ma huunde wootere, si tawi hiɗa faalaa dow yo démocratie ñiiɓu ka leydi meɗen, ko wallahi en geray, jonnindiren juuɗe, ko duwa kon waɗeede ka leydi men waɗe. Parce que fii wonu 2010, Alhaji Sellu a gañike, 2015, 2020, fow sikki ɗo, 2020, Alhaji Sellu jooɗoto ka ley jullere. Gasaali fes, fii honɗum gasi? Parce que no woodi fulɓe taw Fuuta, jeyaaɓe ka meɗen wonɓe sortude Alhaji Sellu koyɗe, ɗum ko goo. Ɗimmun ɗum, ɓee ɓe wonɗen, ɓe wonduɗen e muɗum ɗo, en yi'ii no ɓe jilorino, no ɓe e kamɓe clan CNRD on fof, ɓe inni gooto maɓɓe. Jooni noon an hiɗa anndi, e ɗen tooñe ɗe jokkuɗaa ɗon fof muɗum, e ɗen tooñe ɗe wonɗaa waɗireede ɗon fof, 2010 ko gañiɗaa ɗon a jonnaaka, 2015 a jonnaaka, 2020 a jonnaaka. Jooni noon si tawii hiɗa anndi ɗum ɗon fof muɗum, yimɓe ɓen ɓe alaa jaɓude senndideede. Kamɓe ko ɓe waɗi tun ko hakkille maɓɓe, an leñol maaɗa ngol, wonaa yo ngol ardu, wonaa yo ngol ardu leydi ndi few. Gila Lagine wiyaa Lagine, haa hannde Pullo Fuuta jooɗaaki Lagine, laamɗo araali ɗo laami fulɓe ɓen hetti indépendant woni tranquille, ko Konte tun waɗi ɗum noon. Donc si tawii hiɗen anndi kadi mone ene muusa en fof meɗen. Hara na innugol tun jokki Alaji Sellu e hoore jokkugol ɓe to heɓirgol ɓe innde, parce que UFDG woni hannde kadi marché. Ko ɓe aru ɓe sooda, ko ɓe waɗata kon ɗum fof, ɓe prépara fof muɗum, ɓe hoota ka maɓɓe, ɓe defa, ɓe waɗa ko ɓe faala kon, ɓe ñaama. Gasata hannde kadi ɗum non. Yaajine hakkille men kin, faamen ko wonnen ko waɗde. Ɓe ɓe wonnen e jippirde e muɗum ɗo, ko wallahi si en wattanaali hiila, ɓe addi Lansana Kouyaté fii présentugol mo candidat kanko, parce que no ɓe wi'iri non, on non tawaaka ka CNRD, on non na membre jo CNRD. Ko ɓe naɓiri mo ɗo ko bar fii ɗi kotonji feƴƴuɗi ɗo, ko addugol tun exemple ji fenandeji, ko ɓe inna jooni awa hay kanko tigi o naɓaama ka, ko ɗum anna fii kanko e mo e mi yeetike on ɗo, ɓe ɓe wonno jippirde e muɗum ɗo, wonaa yo yurme ɓe, wonaa yo on accan ɓe. Fii honno min nani ɗum? Si a ndaari yurmeende tun, an yimɓe buy waraama fii maaɗa, yimɓe buy soppaama fii maaɗa, yimɓe buy raɗaama fii maaɗa. Jooni si tawi hiɗa anndi ɗum non, ko maa immoɗaa kut ka kut, an kadi waɗaa ko haani kon. Parce que si tawi hiɗa anndi sa ardike leydi ndi, anniye ma moƴƴo wonnon ka ɓernde maaɗa, a feppindinay jamaa on fow, a feppindinay jamaa on fow, mo kala hannde kadi immoto waɗa ko duwaa kon ka nder leydi muɗum, en tant que on tigi bonna leydi ndi wona leydi mo bonna wala. Si ɗum ɗum feƴƴi, aren fahin anndintinen ɗe toɓɓe feƴƴuɗe ɗe balle ko tawata en yi'i drame inqualifiable ko feƴƴi kon ɗo Nzérékoré, plus de centaines de personnes feƴƴini Nzérékoré ɗo, ko tawata ɓen ɗon wonaa sabu Alaji Sellu ɓe feƴƴiniri, kono hino tawa ko feƴƴini ɓe toon sabu yawgol soutenugol junte militaire o, arnooɓe inni kamɓe ko 31 décembre élection ji, e ko 31 décembre laamu transition maɓɓe on ɓe darnata, ɓe feƴƴataa mo ɗon. Ko tawata ɗum ɗum ko 1er décembre 2024 feƴƴi Nzérékoré. Ɗum ɗo haa hannde fii muɗum. Janngo on bilan nde waɗuno, janngo mum ɓay weeti bi mum, ko musique aji e ɗum ana ɓe woni waɗde ko journal. A nanaali jamais ɓe wola fii ɗum no. Si ɗum ɗum feƴƴi, aren yewten ɗi kidnapping ji tooñe ɗe feƴƴude e hoore jamaa on ɗo fof muɗum. Almaamiiɓe no jooɗi, mokobaaɓe no jooɗi, intellectuel ɓe no jooɗi, homme d'affaires ɓe no jooɗi, no suti ɗum no. Fuu ɓe ombitaali hunduko maɓɓe ko ɓe woluno. Hannde kadi ko an gooto on habboraaɗo on Alaji Sellu, ko an tun hannde kadi habba, ko an tun hannde kadi ɓe huli, ko an tun hannde kadi haɗi ɓe ɗaanagol, ko an tun hannde kadi haɗi ɓe ñaamugol. Jooni non an hiɓe anndi ɓe felliti ɗo e nder aduna Allah on ɗo fof, surtout e nder Afrique, hiɗa ka woni leader ɓuraaɗo yiɗeede e nder hannde, e nder ko fewndi ɗo, o monde mo fewndi ɗen ɗo hannde. Américain jo hannde Donald Trump ɓuraama yiɗeede, oya, Sonko ɓuraama yiɗeede, Emmanuel Macron, président jo gooto e nder aduna Allah on hannde ɓura hannde Alaji Sellu jamaa, ɓuraamo teddungal, ɓuraamo yiɗeede, ɓuraamo nunɗugol, ɓuraamo yurmeende. Kono hey, hewti hannde kadi ka gimbal, potto potto ko haa ka gimbal. Ɓe ɓe wonduɗo e mum ɓen ɗo, ko maa tigi tigi sorten soobee fii maɓɓe. Fii on nu, en aroyay ɗo élection ɗin yimɓe woni yewtirde fii mum ɗo. Nden toɓɓere mi aroyay mayre ɗo jooni si mi lannito layfa on, mi anndintina en ɗo toɓɓere wootere. Ko ko ɓe programme kamɓe o junte militaire. Si on wattanaali hiila, si en wattanaali hiila, ko piège moolanaaɗo ɓe woni waɗde on. Mi woli fii recensement jo on sikki ko sama kala. Mi yeetike on hay ko mi wolata kon fof muɗum, miɗe reteni, mi anndinoya en kadi janngo janngo capture. Ɗi recensement ji ɗi on, on recensaaji ɗo, on annda plan majji. Na ɓe wiino en hay sukaaɓe ɓe duuɓi 10 recensoto. Ko honno sukaaɓe ɓe duuɓi 10 ɓe annda hay e fus muɗum recensoto? Are wakkilo ɗon, jento ɗon lam moƴƴa. Mbeɗa anndi CNRD on no créé CRIEF fii contre Sidya Touré, fii contre Alaji Sellu. Ɓuraaɗo wulane ɗon ko Alaji Sellu. Ɗi piiji buy no créa contre fii maɓɓe. En nani ɗo Ousmane Gawal, mi aroyay kadi nden toɓɓere kadi fii o sonnaajo mo ɓe woni accusirde Alaji Sellu ko tawata fii affaire violation. Fii ko ko ɓe faala portande Alaji Sellu fii France ɗo, fii empêchugol mo tun wonugol candidat ɗi élection ji wondere, parce que ɓe no laaɓani ɓe. Alaa waawuɗo hannde tappude ɓe, pottina ɓe few sina Alaji Sellu. Alaji Sellu, Lagine ko e juuɗe makko nini woni. Alaji Sellu, Mamadi Doumbouya no ni no laami Lagine, kono hannde Alaji Sellu, si wi'i Lagine daro, Lagine daroto haa wer. Si wi'i Lagine joldu, Lagine jolla. Si wi'i Lagine ƴawru, Lagine ƴawna. Si wi'i Lagine waalo, o Lagine waaloto. Si wi'i Lagine immo, fop immoto. Ko kanko duwa immagol wakkilanoo en. Holla jamaa on ko ɓe duwa kon. Yo Alaji Sellu okku jamaa on ko ɓe hirno. Yo Alaji Sellu gaynude e ɓe yimɓe bonɓe nde no hewtanoya CNRD ni ni. CNRD organisé to élection jonnita duwa ɗon laamu on jonta. Hara ɓe présentaki candidat. Kono ko billahi. Ara mi jippira kadi wonɗo jippirde e CNRD. Ko ɗum waɗi mi yiyay piiji gono toon ko tawata ko duwaaɗi anndintineede. Si mi yeeti kon ko ma mi immo taw mi daro taw seeɗa quoi, wallahi billahi, parce que mi anndaa si tawi ɗon faamude nde yewtere nde mono. Voilà, ay si on seetinaali, on yaafoto de, on yaafoto e ko no anndirɗon non, hiɗon anndi ay wonde appel ji ɗin ɗo, ko mi raccroché woni. Si ɗum ɗon feƴƴi, annden hannde kadi ɓe arani en haa ka Gimba, ɓe naatude ka suudu meɗen, ɓe waɗa kala ko ɓe faala. Awa aroyay ɗo si tawi en deƴƴi, ɗi fotooji ɗi wonno hiide Mamadi Dima, ɗi fotooji makko, ɓe ƴettay ɗe, ɓe inna obligatoirement ko ma photo Mamadi Doumbouya wona ko salon ma, ko ma photo Mamadi Doumbouya wona ko chambre ma, ko ma photo Mamadi Doumbouya wona ko armoire ma, ko ma photo Mamadi Doumbouya wona ko nder otowal ma, ko ma photowal Mamadi Doumbouya wona ko nder bureau ma. Obligatoirement ɗum a yiɗi ɗum, a añi ɗum, ɗum aroyay wonde si tawi en immaaki. Juugol e hoore tan on, ko hoore tan on ɓe woni juude ɗo ni. En nani ɗo toɓɓere, mi ƴettay ɗo non konngol ngol Monsieur Baouri waɗi ngol e nde yewtere o winduɗo ɗi écriture ɗo, pauvre Monsieur Baouri, e jentitoɗe moƴƴa moƴƴa non, mi aroyana en ɗo ko tawata e lurlal waɗi moolanangal ɗo ka tawata ɓe jiccini Monsieur Baouri e ɗi konnguɗi jiccinaaɗi ɗo. Jooni non ko honɗum jicci ɗi konnguɗi maɓɓe ɗon? Ko tawata Monsieur, pardon, Général Amara Camara o yalti, o waɗi ɗo sorte ko tawata Monsieur Baouri ko ɓe lanndino mo ɗo, ko CEO Forum Côte d'Ivoire Abidjan ɗo, ɓe lanndino mo en pleine conférence, ɓe inni mo, nde jion pose mo inni, est-ce que élection ji ɗin waaway waɗugol nde hitaande ɗo? O inni, oui, bien sûr, élection ji ɗin fop waaway waɗugol 2025 ɗo, 31, pardon, mois de décembre. Hiɗon anndi Monsieur Baouri, wonaa hannde o yewti ɗum non. Ministre des Transports na hannde yewti ɗum non. Amara Camara na hannde yewti ɗum ɗo. Monsieur kadi président Mamadi Doumbouya kan kadi na hannde o yewti ɗum. 31 décembre 2024, Général Mamadi Doumbouya o inno élection ji ɗi fof ɗi organisé ɗo, yo wane ɗo. Jooni non, si tawi référendum ko ɓe wi kon ko 21 septembre ka, ko honde mois de septembre prochain wonɗo arde ɗo, si tawi hiɗon anndi e référendum ko ɗo waɗata, hawrondiray ko ndiyan nan arata ɗon tigi tigi, ko hombo wawata sortade ko muɗum yaha votangol goɗɗo ndiyan no arde mara si Conakry ɗo? Ko hombo jaɓanta no gooto wata jaɓude ɗum? Si ɗum ɗon feƴƴi, annden o constitution wona ɗo haalede fii mum, ko ko ɓe woni programme de ɗingil sarde martuil, ko artiri kon Lansana Kouyaté, miijito e ɗo fota. Programme aro e wala waylitoyto ɗo, on fof moɗon on yiyoy. On jentito e on fof moɗon on yiyoy. Si ɗum ɗon feƴƴi, aren ɗo ko tawata Amara Camara jiccini konngol Monsieur Baouri ngol. Kanko ko jiccini ko wi'i, avant que kanko o yewtude nde yewtere ɗon, o innuno Mamadi Doumbouya respectay parole makko on, parce que le général Mamadi Doumbouya est un soldat, donc un soldat doit respecter sa parole d'honneur. Donc, en tant que soldat, nous tenons beaucoup à la parole d'honneur. Donc, de respecter et de faire respecter. Ko ɓeynata kon, si tawi a ƴetti huunde, a anndi ko ƴettirɗa nde kon, hiɗa huɗi, hiɗa doit respectude no ƴettirɗa non. Si ɗum ɗon feƴƴi, kanko Amara Camara nde o wi'uno nden yewtere ɗon, hari o anndaali hannde yewtay. Jooni non Monsieur Baouri, ko ɗiɗa anndi ko kanko woni chef de gouvernement, ko kanko woni premier ministre, chef de gouvernement, mo laami ɓee ɗoo fof muɗum. Ko tawata hannde oɗo waawa yaltude fenna Monsieur Baouri, ko tawata Monsieur Baouri ɗon anndi si o ƴetti konngol, o yewti ngol ɗon, ɓe dutay, ɓe yawi ɓe, ɓe yawi ɓe, ɓe jaasini fii maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe yiɗi ɗum no, ɓe wakkili ɗum no, ɓe jooɗi, ɓe ayni, ɓe suti kon ko woni waɗde ɗon, ɓe anndi ko woni kon arde janngo janngo, ɓe jooɗi, ɓe jokki haaje maɓɓe. Ko ɗum mi yeeti ka min, mi alaa siɗɗa ko gouvernement. Siɗa faala hay so ko neene gooto am, mi yeeti ka on ñande mi fuɗɗi, ñande tikkere Allah cani e moɗon, yo yaadu e moɗon. Mi daaroytaama, hay mi innata yo Allah yurmo yaafo, hay mi haaloyta e fof. Hannde la Guinée est gérée par le général Amara Camara, e ɓeyngu Mamadi Doumbouya on, e ministre des transports on. Parce que ɗo ɓe présentude jooni Lansana Kouyaté, haɗi jooni ɓe présenta jooni Awa Gawal, haɗi ɓe présenta jooni Monsieur Baouri, haɗi ɓe présenta Thierno Ba, ɓe waɗata ɗum non jamais. Itten ɗo non pose on, aren, ko tawata ɗi élection ji ɗi wona haale, jooɗe heɗo non, élection wawata waɗde nde hitaande ɗo fes. Parce que hawrude ɗo haa décembre ndiyan nan aray. Ɗo haa décembre ndiyan nan aray. Ndiyan nan waawi kuppoyde o fin décembre no gasa si waawi laatoyde. Parce que ko ɗo 4 mois ɗo, 5 mois haa 6 mois ɗo haray ndiyan nan no ara. Donc wata on jooɗo, wata on ɗumanno. Ko wonno kon waɗde mois de août ko septembre, novembre waɗata. Si tawi en fof meɗen en anndi ɗi constitution ji waɗaaɗi, ɗi wonaani waɗeede fii muɗum. Régime feƴƴuno ɗon ari palliti ɗum ɗon fof muɗum. Hannde kadi inni lanɗo no waawi wonde ko haa ko faala o. Mamadi kees lan, mbuuɗi lanni ka kees. Ɓe maapini ni, ɓe alaa mbuuɗi ka gouvernement, mbuuɗi lanniri ɓe, kono jamaa o no jooɗi no jokki haaji mum, population no jooɗi no jokki haaji mum, gooto alaa wolde fii mum. Min ko mi mari ɗo, noddane lan ɗo, partageane la live haa hewta Alhaji Sellu. Ko minata monsieur le président Alhaji Sellu, président de l'Union des forces démocratiques de Guinée, avec tout le respect que je vous dois, miɗo yiɗi on, miɗo teddini on, mi yiɗira on kadi giggol ko tawata ko ukkugol on e erreur. Mi yiɗira on giggol ko tawata ko naɓugol on, ukka on e ñooge. Mi yiɗira on giggol ko tawata ko farlugol on. Giggol ngo mi yiɗi on ngo e combat mo mi combattirta on. Gooto alaa lan yoɓude, gooto alaa lan ɗumande. Ko mi combattirta ko fii tun, ɓay tun ɓernde maa nden hino laaɓi. Hiɗa yurmi, hiɗa faala ñiiɓinde goonga ka leydi meɗen. Miɗo faala combattre, mi tawta ma, miɗo hooli ma, miɗo hooli wa ka gorko ka waawɗo wallitaade Lagine. Ko si iwi nden toɓɓere nden fii yon faamu moƴƴa ko mi faala on ko yewtude, miɗo faala tout possible yon faamu. 2010 on gañike, 2015 on gañike, 2020 kadi la même chose. On yurmike, hiɗon yurme, yo Allah ɓeydu yurmeende ka ɓernde mooɗon. Kono ɓee ɓe wonno jippirde e meɗen ɗo, mi innataa yo yaw tawo mbe Lagine, ɗum ko goo. Ɗimmun ɗum, mi hulaa kadi, e mi ƴenƴaaki, miɗo hooli hakkille an nden, miɗo hooli ko mun ko yewtude on, hiɗon waawi waɗande en, hiɗon waawi wallitoade en. Parce que jamaa Lagine fof no jenti on, jamaa Lagine fof no hoolori on e nder Afrique on fof, kadi jamaa e nder aduna Allah on fof, jamaa no teddini fii mooɗon, hiɗon ko on vice-président libéral international. Ko mi innata ɓee sukaaɓe ɗo, ɓee ko tunningol on faala. Wata on jaɓu ɓe tunnina on, wata on jaɓu ɓe yawo on, wata on jaɓu ɓe woola. Ko ɓe innata ka on, le silence est la meilleure façon de répondre à un imbécile. E tooñe ɗe ɓe fokkitani on ɗo, ko tawata ko Ousmane Gawal fokkitani on ɗe. Ɗee ɗon mi yiyaali haa hannde hiɗon jaabii mo. Ɗum ɗon tun hino ɓeydani lan teddungal e fee mooɗon. Ko mi innata, wata on welsindo, wata on welsindo. Ayɓe ɓen, wata on welsindo. Si tawi ɗa jippirde e goɗɗo, wata wedditana mo, woni jemma, woni ñalorma, ko ya hebilana mo. Ɓee ɓe wonno yiide ɗo, en yaltanay ɓe ka bara. Si en yaltani ɓe ko bara, ko wallahi billahi ɓe annday way ko homɓe woni on. Parce que hiɗon mari gandal, hiɗon mari imaanu, hiɗon mari teddungal, hiɗon mari ma. Ɓee ɓe wonno yiide ɗo, hay sa yii yeeso Mamadi ngo, a annday Mamadi wona aadenjo kelɗuɗo, a annday Mamadi wona aadenjo yurmeteeɗo, a annday Mamadi ko aadenjo fenoowo, ko aadenjo mo teddinta konngol muɗum. Si naa ɗum, o waawataa huɗoraade Alqur'aana, o huɗoro Bible, o huɗoro communauté internationale, o huɗoro peuple de Guinée. O ara ɗo, o sanza ɗum ɗon, jamaa yalta sutena mo. Ko naafigiyaagal e piiji ɓe woni waɗirde ɗum. Kono mi torike on, président de l'UFDG, wallite jamaa Lagine o moƴƴa. Situation ko jamaa Lagine won ɗo ni, jamaa on lanni ɓittare, jamaa on lanni ɓittare, ɓe ɓillike haa jamaa on alaa heɓude ko ñaama. Jamaa on lanni sonjaade, fop lanni dogude yaltude. Woɓɓe no maayide ka ndiyeele, woɓɓe no maayide ka désert ji, woɓɓe no maayide partout. Immoɗe wallitoɗon Lagine, ko onon tun waawi hannde. Hannde, hannde, ko onon tun waawi wallude Lagine. Wata goɗɗo tooñu on, wata goɗɗo yaaɓu on. Hay si bunɗo yaaɓi on, yaaɓi on, yaaɓee mo. Onon kadi anndinon mo waawi hiɗo ko mo yaaɓude on, hiɗon darii fee makko. Immoɗe wallitoɗon jamaa Lagine. Ko onon tun Allah fewtinani ɗum ɗo nini waawugol wallitagol Lagine. Wallito jamaa on, ɓe sorto o situation ɗo. Immoɗe toroɗon Allah, waawɓe ɓen toraade Allah, onon kadi immoɗe toroɗon ngon sengo ɗon, jonnun courage. Onon kadi patron ɓe maruɓe mbuɗi, yaltine kaalisiiji mon ɗi finance on, Alaji Sellu fii no ɓe waawira dartoraade ɓe ɗo. Parce que si tawi ɓe immike le élection, o haalama, fixama fii mum, tawi ko Alaji Sellu immo hoota, tawi ɓe alaa ko ɓe tippi e muɗum haa tiiɗi. Ko wallahi en yiyay ko ɓe aybinoyta ɓe ɗon. En yiyay ko ɓe boykotata ɗon Alaji Sellu. Mi yiɗaa ɓe ɗum, mi yiɗanaa ɓe ɗum. Militant ɓe no jooɗi, heɓirooɓe mo innde, yaha change avis. En fof meɗen en anndi ɗum non. Donc wonaa wowlugol fii wowlugol tun. Yo jamaa o wattan hila nden toɓɓere ɗo moƴƴo. Yalten ko ɓaawo bara. Aren sutenen oya fii yo laamu. Sutenen on tigi fii yo Lagine yaaru yeeso. Wata en sutenir goɗɗo fii innde, wata a sutenir goɗɗo fii mbuuɗu. Si a golliri gollal fii yiingo, a niisanay golle ɗe gollaani. Ko mi innata, wata gooto gollir golle fii ɗoytirgol Alaji Sellu hara ko ɓaawo ɓernde. Immoɗen waɗen ko haani kon, fii en waawu laamaade, fii en waawu fonnude jamaa Lagine on, jamaa o wona leydi, leydi ndi wona leydi ndi bonna, leydi ko goɗɗo on tigiri wona wuuray e hoore mayri, en tant que on tigiri bonna, hara on tigiri no wuuri e mayri. Ko ɗum min mari ko mi yewtata jamaa Lagine on. Monsieur Bah Oury, si ɓe faalay ɓe démissionne, si ɓe faalay ɓe won ton. Ɗum ko problème maɓɓe. Ñande wini pan woɓɓe wuli ɓe yolloyto. Haray yo Alhaji Sellu jamaa on hooli ɓe no hoolore ɓe, yo jamaa on walli, yo ɓe wallito jamaa on, yo ɓe ndaaru yurmeende jamaa on, yo ɓe ndaaru jamaa on waraama sabu maɓɓe, yo ɓe ndaaru jamaa on buy sonjaama sabu maɓɓe, yo ɓe immo ɓe wallito jamaa Lagine on. Hannde, hannde, ko Alhaji Sellu tun waawi en wallitaade. Parce que maleykaaji ɗin a jippotaako ɗo wallito en. Kammbuli ɗin feerotaako maleyka jippo ara wallito en e o situation mo wonde e muɗum. Ko enen tun waawi waddude o situation mo fewndude e muɗum ɗo. Ko Alhaji Sellu e peuple de Guinée on fof doit immitaade tambitooɓe. Si peuple de Guinée on suusini Alhaji Sellu, ɓe suusay. Kono si peuple de Guinée on sortike, haray ɓe alaa solution. Ko ɗum minnata. À très bientôt. Si tawi jamaa on fotti, Alhaji Sellu laamoto hikka. Ko wallahi billahi laamu ngu no fewti ɓe. Laamu ngu ari haa ko teppe maɓɓe. Laamu ngu ari haa hewti ɓe hannde ka lutti si ɓe ƴettay ngu. Laamu ngu hewti. Laamu ko sayna nun satti, satti haa si hoya. Alhaji Sellu ko Nelson Mandela. Alhaji Sellu ko futur président de la République. Miɗa anndi noon ɓay tun ko Mamadi iwata Alhaji Sellu jooɗo. Ko wallahi hulay tun, mais quel qu'en soit, Alhaji Sellu jooɗoto ka laamu. Wallahi, miɗa felliti ɗum noon. Alaa waawɗo laamaade enen ni, Lagine leydi ndi développa, ɓiɓɓe ɓen wona e dow si ayote Alhaji Sellu. Yo Allah lammin Alhaji Sellu, ittana ɓe annde, ittana jamaa Lagine on annde, feppinina jamaa Lagine on fof, hawtindina e Lagine, ko tawata leydi ndi wona leydi mo bonna hula. Yo Allah ittu fiira e o CNRD fewndiiɓe ɗo. Yo Allah waɗu barki e ɓe yimɓe wonɓe dartanaade ɗo fii yo leydi men ndu yaaru yeeso. Yo Allah waɗu kadi barki, okka Alhaji Sellu duuɓi e cellal fii no leydi ndi yaara yeeso. Kamɓe kadi, parce que ko yiɗɗa wallitagol jamaa ma wo, ko si Allah okkima duuɓi e cellal. Donc, ko ɗon woni yeeso. Yo Allah okku Alhaji Sellu duuɓi e cellal, yo waawa wallitaade jamaa Lagine on. Fewndo ka fewnduɗen ɗo, en lani sonjaade. Mbiɗa anndi noon, ɓe wonɓe immaade fii tunningol laawol maɓɓe ngol, fii tunningol ɓe, ɓe ronka si ɓe faala créer faux dossier ji France, ɓe créer, ɗum ko haaju maɓɓe noon. Mais min, mi sokka juuɗe e ɗum noon, mbiɗa anndi kadi Alhaji Sellu ɓe jaabotaako sifa ɓen noon. Ko ɗum waɗi si tawi Alhaji Sellu ko jaabondirteenoo ɗo e goɗɗo, programme go on ton, hara no metti fii. Donc, ɓe Allah waɗi en fof meɗen en anndi.